Gingin perde no mari ko Moussa Tanu. Min hande kam yoni do, c'est que j'en ai ras de bol ko tawata ko ma femme et ma petite sœur dans la maison ça ne va pas. Ça ne va pas. Hein? Si mi yalti ko nyonya, si mi nati ko nyonya. Où aller? Où aller? Maintenant s'il faut rado minyama. Na minyama jombaro ko bengu ma Oui, jombaro. mais si mi radi ke mi nyangan kadi, regarde le problème qui va surgir après vis-à-vis de ma famille. Si, je suis d'accord. Qu'est-ce qu'ils vont raconter dans mon dos? C'est que j'ai pris la part de ma femme, mi akiti bengwa, minyanga nene koto. Johnny non. Si mi eti kadi far minyanga, mi akiti bengwa à cause de ma petite sœur. C'est là le bas blesse. Johnny comme il fait là, c'est simple. Awa yo du minyama, il n'a c'est où nous mitudemo. Comme comme on dema ida da buljo a jomba. C'est tout. Ok. Ali sa ni modon berne ma ko tampo Johnny so ilunda ka so calmo to baya wawata. Ok. Mais ko belle femme namo da wadde ko dum pour la faire cacher quelque chose. Maintenant ça va mieux tremper. Mi femme. Pas nous nomi jeji mais sinon tel n'est pas le cas go. Ok, Boni, voilà ce qu'on va faire. Voilà. Nani, je vais réfléchir à ça. Mi wada ko wi dans l'encon. Voilà, Bientôt, okay? voilà, inchallah. Voilà ce qu'on va faire. Oui, Johnny, je vais réfléchir à ça. Mingara, viens. Oh, on doit ko dum mal ko nyalla. Ah, je vais retourner. OK. Merci beaucoup. Ah, ko ngoto nani? On perd le soir. Ah, merci vraiment. Voilà. Konko. Abdallah. Voilà, gars. Quando vai, ça va? Ouais, ça va. Marche de. Ça va. Quanto woni? Mwe tuna bi hangi yo tali ko golle. Ya hangi ko dongo wani. Mere sim tanti numero makko ala fe une. Ay telephone mako gago gisi telephone mako. Road. Ko dongo wali hangi be no tingo telephone ben go ya dongo wali jolno wonni ko yo nodda mi wala ko sudu ga odo bandi na to ga wuja mago madungo sabun gon. Sino ça va? Ça va. Tino ça va? Ça va. Famille me hobe jam. Nange ayal tino ko le nange do de. Nation no huli hande. Wa wata ma halande. Kono ay klimo mboni kan so fi pani ko fan la terre. Mbi ono hanji so dugol. Dumi addi do. Ok, you sa. Ba fa no ma landare ko pa no hala wadi hande na tayi ma do. Kami lo kosta tuma haja kai kan. Atefa alandaki tu vois? Na fi dum. Nini la okipi nini ko tan sella. De balle fo poto mun yaade. Na okipi nini ko no ko nen anne do nini mi jogi. Ay haw gaade ngade ko ene ngom. Wata mo nini haw kude bayla handi. Biji din c'est pas facile. Minyam mi do huli. Bayi. Koto ma fu bikela wolande do halaji. Bayna mi fenu din halaji do fu bikela hulɓinde seeɗa. Parce que mo inni de lan wo kanko a jombay goɗɗo on tigi jon yaltitana ma ko sikkano. Tiñande ngo wonno ɗo halaji moƴƴa non. Mi boyno miijitade fii ɗum. Ɓayno min komi fewndi ɗo hande. Mi ittino hay goro mi naɓi ka juulirde fiyo mi heɓi hunde. Allah wallila mi heɓi ko innalan hino faalalan. Mi accitata ɗon. Ɗon on mi siŋoto ɗon han sattake. Mittino sadakaji hammi ɗum. Wallahi. Sister. Andi ko fewɗon ni ko adna ɗo. Daga ɗon duwa muñade ɓeyda kad muñagol fota. Ay nini dewgal go no satti ɓude nini kono weli kadi dewgal muñagol aɗo ni a waɗi sadaka ko jamiuji ha on ɗum ɗo si Allah jaɓi lato ma laato ko ma halirande ɗum ɗo o nani won histoire
o explicar ma non seda bay min me waddino on minni mi anda ko fiyo no yettani o histoire o waɗi ko nder hoore makko sérieux warta anni no gasa ko fi anni ngolma histoire o fi an kadi an kade ka kon lawande a waɗoyta min lan holimo kadi non goy komi haalannomo woto haalne ɗum ɗon kono ça va ɓay tun a yetti kala min watnayila ɗum ɗo min mi haalnaymo ɓaynami feeno miɗo huli moƴƴano lam huliyam woto firtu ɗum sabu o histoire par ce que o ƴetti o histoire ɗo waɗi ka nder hoore makko ko goɗɗo yimo ɓe mo wola tun o histoire ay ndeyara koye hoore makko waɗi min mi haalanimo min mo yimɓe ɓe fo wona boɗum fof fotata hakki fof nde fof fotata hakki on ɗum ɗo ɓay tun a yetti kala wota maako ɗum ɗo min mi haalnaymo ɗum ɗo duwi ɓay ko mene wande min kasi mi haalimo o saltako ɗum ɗo ɓay tun a yetti kala a waɗi law a andini lallaw ko min kadi mi kalma e sallah ɗum ɗum ɗo laato ma laato ok seni ɗum ɗon andi noon kono min natama andi mi inimaɗa boron nilan ka e to fiya laɓattoɗalan gokku an kadi sellum joni noon a yahay ko mon ɗon defana hen ɗon est ce que mato seeɗa en hande ñalle e koye mon a weela ko jooɗiɗa ɗum la weelani billahi hay ay dépense woni ko kanko mi habbi mi noddimo ha ay ok y a pas de probléme may ka suudu mi defanay aw joni man comment fewni faan ka ha o faalla o nan o faalla o Tyson kaddilam ko mbaɗo hande na ɗingol haala a faami par ce que an tigi ɗiɗa ndari mi fuɗɗanoma no mi andade gotum andi no so min mi anda a noddila nga wiɗa fala yewta même min ay tu yewtere tu wiya joni a déplace est ce que tu comprends min mi wolanima taw piyu gotum na fi are ñande miɗo indema ya naata ɗo dey ce que tu vas comprendre watta ka hakkilema avant que tu viennes chez moi appelle moi an tiguiɗa andi mi jaɓata ɗum ɗo c'est pas parce que la jonnuma opportunité ji go dey pardon s'il te plaît min fay ko haaja wonema joni mun ɓuuri wasi noon min kadi mi andi ɓa haaju ma no woni am min kadi mi manto mi honnama min kadi haaju am miɗo hitti ce que haaju ma o hayso ko hayso no wondani langue piiji kono toon mais ko ha certain niveau kadi muño fiyata mi haalanama par ce que woni ko woni e wowli ko numarɗa ko wowla ko fi ɓe gokoto an tigiriɗa andi no gasa mi sikkasiɗa andi mais ɗo ɓurɓe ɓen no andi ko kartike ɗon mi yiɗa on mi faala yo yaltu andi noon kon mi faala ya wanna si a faala est ce que yoɓugol ma mi yoɓete kono na andi ɗum noon ala entre men a faami kawa ɓaɗa andi noon ala entiri men bo fanka par ce que mi anda kono faalaɗa wolana tigi tigi an min sa wonnala wonnan direct tatakko mi faala ya wallan ɓengu koto a yalta ko suudu kono mi wallirtama ɓengu kotoma yalta ko suudu min dosana to mi woni an tigiriɗanmi ko golle ma non no arrête hay siko golle am mais naɗi fof kadi an tiguiɗan mi permetata naɗi fof mi watta ok a faami dosa konno mi waɗantama konno yaltirta a bon noon yalanama konno yaltirta ya waɗu ko hoorema wasi ɗo wondi annema andi noon wala e ɗen piigi et puis ko sérieux ɗon ɓaynami feno wala hakkade probléme o fof a faami andi allah kanen ta goɗɗo manquanamo ko mi sikki de est ce que a faami donc est ce que a tena yuɓugol nangol tigi par ce que andi min mi ala e on vis mo sikkata minni mi ala on vis mo sikkata ɗo ɗanni min ko waɗata on seeɗa ɗon a faami ko waɗa hetta mi andi ɗum donc andugol programme ma on ko honno tigi mukka muka fiya gara miɗo andi c'est que no wayri taw tigi a faami donc c'est un peu ça joni fi ko to duɗɗin haala on no waɗi ɗoy a faami wala kadi e ɗin piikiɗo innugol no wonde woɗoma no wonde woɗo wala e ɗum ko programme wonde ngaldude o wonde goɗɗo wonda e goɗɗo ko winɗala mi walla yo yaɓ mi faala a walla yo yaltu kono mi haalante on no wayri noon par ce que ɗum ɗo koma appui en poye bouton rouge o mi faala yo yaltu toon o welata halan on na debbo jiiɗo toɗo no de sappo yettamo ɗon moɗe antipal ɗum fo e makko a faami ko yo yaltuɗon mi ɗaɓɓana ɓe koto am ɓengu mi jombana koto am wonata ko suudu ɗon ko woni ko gat ko nde mangue fanta mi faala kande ko faala tun ko yaltuta o komi faalama ɗum ɗon ko ɗum mi faala yimɓe a faami créa embouteillage ka andi koto am c'est bon aya wolu komi duwa ko waɗi mi tiyo mi walle e piiwi ko faala ɗan andi ɗa wawi min noon probléme on ko woni wonto woni e sake ko doni recevoir nami walla ɗo certain niveau sike ko halduten ko ronka waɗi pensé sa waɗaɗi mi waɗay an waɗa tunum no si resisi ha buuɗi sommo falla o mi yonete ɗum na probléme kanko yo yaltu tungo suudu ɗon e joni ɗanmi koni mi faala
Hey. Hai sa. Yeah.